bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe randaɓe gurdam yeɓiyankoɓe chaine men Titonde TV. So tawi en garti e discours on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Amadou Bâ mo gandanɗa hoorema ko kañum ƴetti deuxiéme position e élection ngaji jawtuɗi ɗo henne ɗi. Kanko Amadou Bâ noon wonko gandanɗa hoorema aussi ko signe, saabu ɗum ko 9 septembre 2023 ko nden woni no Macky Sall e Benno Bokk Yakar toɗɗinomo ngam yo won hoorejo Benno Bokk Yakar ko fewte sumgoji jawtuɗi ɗo ɗi. Hande kadi lancement de la nouvelle responsabilité mo waɗi o koye 9 septembre 2024 ko ɗum saabi tan oɗo 9 wonko yiɗi haalde wonko yiɗi yewtude. So ɗum ɓenni kanko Amadou Bâ o yi caggal salminde e juurade salminde aussi autorité ji ɗi e responsable uji politique garɗi toon ɗi, kono kadi aussi omo salmina ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko ɓen o rendi yiyande, omo salmina militant ji maɓɓe arɓe ɗon ngam jogade makko confiance e salminde halifaɓe diine e halifaɓe aada wonɓe e nder leydi ndi. Kadi aussi eko kewi caggal gila élection ngaji ɗi eɗo banggue agression ngaji ha e banggue wargoji ha e banggue aussi suuɗiɓe hen leppi leydi foof omo duwono ɗumen. Kadi aussi omo hollira wonde ko kanko e sénégalais ji ɗi ndendi sunare. O wi wonde omo ñaago e yaafuya caggal élection ngaji ɗi ko jawti ko fewde joni bandiraɓe kala nananimo. O yalti o haali o wi noon saabi ɗum wonde o wonno koye heɗade. Kadi aussi nde tawno kanko ene waɗi no yarata kala ko mo yaha walla kala ko mo waɗa wondata koye needi e newuya. Ko ɗum saabi gila nden fewde joni omo futtide guite makko omo ndaari, kono noon hay hunde humpani mo e ko kewi e nder leydi ndi. Ɗum noon o fonno ko ha yonta o yalta o haala. O wi kadi aussi omo yafno ɓen ɓe gandanɗa hoorema jeeya koye Benno Bokk Yakar kalanaka activité o mo yinno wadde woni lancement makko nouvelle responsabilité politique mo yiɗi wadde o saabi wonde ko wonɓe gandanɗa hoorema ko kañumen jogui organisation o ko ɓen o halfinno gueɗe ɗe. Ko ɗum saabi kanko e hoore makko o invitano hay goto, kono noon kamɓe arɓe ɓe omo yafnoɓe. Kadi aussi mo wiyaɓe bisimilla, so tawi ɗum yawti noon yoɓe paam goto hen foof mo yaɓɓu koyɗe makko o yaha haɗu mum o haalano ɗum hol yiyande nde o jogui e leydi ndi, o haalano ɗum kadi aussi hol yidde makko hakkude mum e mum ngam ɓe ƴeewa holno ɓe pewdirta leydi ndi. E so tawi jomum ene rende makko yiyande hayrun, so tawi jomum rendane makko yiyande hayrun, kono kanko kam en tant que responsabilité makko mo jogui o ene rokkimo kam yaɓɓude koyɗe makko e yaade e kala mo andi wonde so tawi nanni jungo mum e ko woni e dow majjum koko ɓamtata Sénégal nawrata ɗum yeeso mo weeɗ ɗum jungo e nder oɗon saaha. O warti noon e élection ngaji jawtude ɗi kanko Amadou Bâ. O wi wa Benno Bokk Yakar ɓurɓe hewde e mumen ene wayno e nder élection ngaji jawtude ɗo ɗi so tawi tan wonde yimɓe ene kalda gonga jaggi hen ne moƴƴi, jaggi hen no poti jaggirde hen ni. O wi ko gonga ko ardi élection ngaji ɗi ɓe dañi caɗele seeɗa hakkude maɓɓe kamɓe Benno Bokk Yakar. O wi kono ɗum fof o ɗacci ɗum caggal makko. O wi o meeɗi haalde e dental secrétariat exécutif mo APR e dental kadi aussi ngal APR renduno kala ko neɗɗo e maɓɓe yiɗani goɗɗo o yo adoro ɗum so moƴƴere so bonande. O wi e nder kaɗon haala e ngal ɗon jaɓɓal ko kaɗon haala o woni e dow majjum ha joni, koye ngal ɗon jaɓɓal o woni e dow majjum ha joni. O wi hay sinno haalaluji ɗi keewi, colla o heewi, commentaire uji ɗi keewi, kanko de ko wonno ko e ko haalno ko e darde nde o darino nde ko nden woni o dari gila nden fewde joni. O wi kanko de o jagge hoore makko Sénégal fof ko gotum, ko enen jiidi yumma, ko enen jiidi baaba.
o wi so tawi wonde yimɓe ne ciftora yo yimɓe ciftor ko yooɗi sabu ko ɗum nawrata leydi ndi yeeso. O wi kala ko neɗɗo wawi wadde ko wona ɗum ɗon yo yimɓe ɓe jaggu wonde koko juumi. O wi noon ene waɗi geɗal ha geɗe ɗiɗi ko kanko waɗi concerné alay sago haala hen. O wi ne wiyano wonde eɓe puusa élection o kanko position makko mo jogino o ko ɗum woni ko jaggi ha joni, sababu ne wonde wiide ene puusa élection o moƴƴani e Sénégal. O wala hen miijo wongo so wona dirtinde élection ngaji ɗi moƴƴano e Sénégal. O wi wonko haalno e 2021 secrétaire exécutif. O wi noon alay sago o refta hen ha do haalno ɗum koye nder yimɓe. O wi leydi ndi ene nande e deeñji oɗon saaha, kono ɗum fof e waade noon ko wonno e yaade e nder oɗon saaha ko so tawi tan wonde surak leydi ndi ɗo fayi ɗo moƴƴani e nder lebbi 5 walla lebbi 4. O wi ko way noon o hulatno tigi rigui e Sénégal, sabu ɗum ko haalno ko ene wayno waɗi, sabu caggal 2021 ha e nder ɗiɗo élection ngaji hen ko mayi hen e pittali hay goto andani foti. O wi ko ɗum saabi de wonde o wi wonde élection ngaji ɗi o yaadani e dirtine wadde élection ngaji ɗi comme ne waɗirani sénégalais ji ɗi ƴeewo wonde ɓe cuuɓi so tawi neɗɗo gañima sénégalais ji ɗi foof ndenda balla ɗum ha wawa jogade leydi ndi ne foti wawde jograde leydi ndi wona e doyere ko ɗum de ɓuuri e nder leydi ndi. O wi o nani kadi yimɓeɓe kaali ha kaali wonde o waɗi crompe. O wi noon yo yimɓeɓe paam gila o fuɗɗi politique fewde joni, gila e wa APR walla e nder bendo hay goto wawa yiide walla wawa yaltinde ɗo banggue baɗe makko walla ɗo banggue haala makko ko gandanɗa hoorema so tawi yalti e nder oɗon tuma kanko omo ƴukko o ƴukkitako gam darde bandi hen. O wi ɗum ala. O wi kanko Amadou Bâ o watta kono bonna leydi, o watta kono adda caɗele e nder leydi gam ko wayno guerre en walla ko nandi hen. O wi ka ɗon haala noon enen foof eɗen jaggi wonde ko nden haala ka yimɓeɓe gayni hen caggal élection ngaji ɗi guila nden faade joni hay goto haaltani e ka ɗon haala. O wi Allah waɗi kadi aussi noɓe kaali haala juge uji ɗin ɗi o wonno ɗiɓe mbi o wonno crompe. O wi hen goto o siftoradi ni holno o meeɗi salminde ɗum kañum hoore mum. O nani wiyama wonde ene woodi candidat ji ɗi ganduɗa hoorema kanko waɗi ɗum réclé. O wi ɗum noon yo yimɓeɓe paam wonde o waɗani ɗum. O wi noɓe tolni e élection ngaji ɗi e wadde recours mo waɗi o waɗi ɗum koye lawol sénégalais ji ɗi foof pawi hen guite mumen. O wi kanko Amadou Bâ de à part candidature makko o alano candidat goɗɗo sabu ko candidature makko woññomo. So tawi noon ɓe mbaɗino wonde débat politique ɓe kaldanno e koye mabɓe haɓe mbawa tigui rigui nandirde taw lurodiral ala. O wi ko yiddemo jaam e nder leydi ndi ɗum saabi wonde ne élection ngaji ɗi mbaɗa ha e jamma he o yi résultat ji ɗi ne mbayini omo wawno e yaade wonde o salo o wiya wonde no hunde nde waɗirani walla ne woori ni walla ne sifori ni o yaadani hen nde tawno candidat foof ne jogui hen droit. O wi ɗum ɗon foof o joƴini ɗum e leydi o waɗani ɗum. O ƴetti téléphone makko o noddi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye o féliciti ɗum o ñagani ɗum wonde ne wawirta jogade leydi ndi tawa noon fandare nde sénégalais ji ɗi jinno foof eɓe mbawa ɗum humnude beele Sénégal ene wona e jaam. O wi noon kanko e parti makko eɓene ƴeewa gouvernement o. Allah wallimo noon o joguima ɗo rewi. Allah wallimo kadi aussi o waɗi roode par rapport aussi e côté politique. Ko ɗum saabi wonde so tawi o felliti haalde e hunde o fadat haw jogo hen certitude woni hunde lamde ceer no o yalta o haala sabu ɗum kanko o wona kesso e nder politique omo andi no politique yarata nde tawno wonde o jogui hen responsabilité ji kewɗi. O arti noon e jettor waɗɓe sababu ha oɗo conférence de presse wawi wadde. O wi noon omo ardina hen e calminade ɗi on mo gandanɗa hoorema kañum woni Cheikh Oumar Anne. O yi darde mum o yi aussi ne sirgoniri par rapport aussi e candidature makko ha yettiɗo. O limi hen Aliou Sall e Latif e wondude Zara.
Mamadou Ibrahim e Cheikh Oumar en e Ndey Sali kamɓe fof o yiiɓe omo yettaɓe kamɓe fof kaddi jettor nde tawno ala jobdi mabɓe. O wi ko saabi omo waɗa installé commission d'initiative c'est parce que ko joom ɓesgu. O wi o yehino hawwi wonde yoɓe dirtin oɗo ñalawma sababu no wonde gila haala ka haala fewdo joni. Wiɓamo wonde ene jiiɗi jeeyede hen, wiɓe no wonde ene jiiɗi arde, wiɓe no wonde jiiɗa luutede oɗon ñalawma. Kanko e hoore makko hunde nde koko annimo ne feewi nde tawno koko diwti jortoji makko. O wi kanko e hoore makko ɗum haayimo ha o jooɗi e nder suudu makko o wi wonde o anda holko waɗata holko waɗani sénégalais ji ɗi ha ene tottamo teddugal pongal nda henne. O wi ko ɗum sagi mo wiide wonde yoɓe mbaylu processus o liye koɓe gummoro dow fewde less ɓe gummorto ko less fewde dow. O wima o haalde e fof te o weeɗi yimɓe ɓe fof jungo hay goto ɗaccani. O wi kanko woni préoccupation makko gadano ko neɗɗo jiɗɗo jaam, préoccupation makko ɗimmo ko neɗɗo jiɗɗo leydi ndi, préoccupation makko tataɓo ko neɗɗo jiɗɗo démocratie. O wi kala neɗɗo mo gandanɗa hoore ma kañum ko liggade ummini ɗum eɓe mbawi yaadude ɓe liggodo e nder oɗon fannu beele ɓeydude e nawrude leydi ndi yeeso. O wi ko on initiative de o yiɗi taw ko kamɓe jaadata hen ɓe jaadirta hen jam jam haɓe keɓa hen koɓe jiiɗi ko. O wi noon joguiɓe comité ji ɗi yoɓe jaññu gueɗe ɗe haɓe mbawa nannude hen yimɓe kala yiɗɓe nadde hen. O wi kanko e hoore makko mo haalde ɓe gandanɗa hoore ma woni wonɓe e nder Benno Bokk Yakar. O wi mo haalde ɓe gandanɗa hoore ma nana e nder APR. O wi kadi mo haalde ɓe gandanɗa hoore ma kañumen jaaka e hay langue goto politique. O faltaki hen ɓe gandanɗa hoore ma ko wonɓe frustré, ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko waɗetano ko jaadani hen, ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko waɗetano ko jiiɗa ɗum, walla ɓen ɓe gandanɗa hoore ma kañumen haajuji men ni ngala ko fewte e politique. O wi ɓen fof mo haalde mumen ngam ɓe mbawa wallodirde e yidde maade leydi ndi e yidde kadi aussi nawrude leydi ndi yeeso. So noddiɓe noon ha paari maɓe mbat feere ɓe mbaɗa lancement mawɗo walla congrès mawɗo mo gandanɗa hoore ma aussi so tawi ɗum waɗi ma yimɓe ɓe gandu tigui ko fuɗi ko takki wona gotum. O wi e nder ndeɗon darde foof ina wayno ko sukaɓe ɓe goni ne haande mum ñimde nde tawno hay goto wawide ene maaha ko foti ne leydi taw aussi a waɗani hen sukaɓe nde tawno sukaɓe ɓe kañumen goni avenir leydi ndi. Ko noon tigui rigui bandiraɓe ko ɗum wonno discours Amadou Bâ concernant aussi e wadde mo parti kesso mo gandanɗa hoore ma aussi ko yahande hoore makko kanko e yimɓe makko. Inchallahu rabbi kala hen ko wawi hesɗude ma en gartu hen so Allahu lamɗo jaaɓi inchallah. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam ha ɗo e janggo so Allahu lamɗo jaaɓi inchallah. Wasata so tawi information ngaji goɗɗi jalti concernant aussi e yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma joguiɓe gandal ko fewte politique so tawi ngari keɗima discours makko o kaali hen, so tawi wonde aussi won yiyande wonde nde ganduɗa hoore ma joguiɗen hen ma en gartu hen so tawi gueno haaji. Ɗum noon on calminama on juurama on beltanama on ñaganama gueɗe moƴƴere tigui mbaɗe partagé moɗon like moɗon abonné ɗacconen commentaire uji moon e tawno doole ɗingo ko ndiyam kono doole titone ko on tigui.